weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to rosso mauritanie to rosso sénégal to richard tola to juma to jeeri ƴugga to jommandu to gawdi gooti to marda to ɗayfa to gueɗe santhie to Agnemeje to dunga wuuro ceerno to dunga wuuro alpha ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou baydi sar ɓurɗo lollidde ceerno keccela sar to ndulumaji ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie dadiɓe tawateɓe to base militaire mo babaɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe paabima wuuro wurno tawi ko wuuro witego nayma gona wuuro noon ko ɗemnogo yoolade tawi ko inam kamɓe kala ɓe gartirama e wuuro heeso witego bagdad en tawe nder falde babaɓe to leydi sénégal jaydiyanke mbiteɗa Madiabala Diagne o yettima to leydi France o sordi noon koto leydi Gambie caggal nde o haɗano yaltude leydi makko o holliri noon e oɗo saaha kayya wonde ko mandat d'arrêt international koko waɗa e makko to leydi Mali ma en kaali jaltugol aduna nalanke mbiyetenoɗo Moustapha Sylla o ɓurno lollide ko Sydney to leydi Afrique du Sud ko ambassadeur mabɓe joɗaniɗo leydi mabɓe toon to Afrique du Sud ko kañum kay warti caggal nde o diwi 22e étage o yadani e wonki kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Palestine to leydi Afghanistan to leydi Allemagne to Philippine to leydi Ukraine bisimilla mon e kirki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gando tawɗo gandal e galle bamum Allah rokkimo fartague rafiji kewɗi ɗi jiida cirlo mo safra ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrana ɓen worɓe wonduɓe koyɗe musoje keeseji musoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli mutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra rewɓe wonduɓe kista fibrome ɗo kam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala e sattoraɓe dewle ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrana ɓen worɓe fiɗaɓe wonduɓe prostate jippiɓe leeso e ustoraɓe gorago kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto ko fate gorago wiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo o wiyete ko yidde ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi aɗa maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo tawi oɗo saaha joni to France to paari lamrugo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko numéro makko appel kadi ko numéro WhatsApp ceerno Amadou Tidiane Diallo e base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon mini ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon sehil makko ɓinende makko ne wiye ceerno Amadou Diagor komo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott laamoɗo ko gendi Mauritanie ne tawi ɗon ɓe yi ko sa yiiɗi jokkodirde on base mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe mbaɗi audio ji ɓe hen noddi téléphone aji ɓe hen mbaɗi seedantagal wonde guila jokkodire makko keeɓi afiya guila ɓen wannoɓe paradisi ha ɓen ustornoɓe gorago e ɓeɗo kadi o yanannoɓe borogal foof e oɗo saaha keeɓi jaam ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune kon newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko
jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗi musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti waɗa saaha koɓe jalbitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridi nooro ari ko wallude e safrude haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito heen cellal ɓanndu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna haa feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓanndu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ngalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba go lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi habaruji mon e demgal pular e sowto he ko musidɗo mon seydi mon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nateɓa sojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men e demgal pular musidɗo men sehil men ceerno Sar Abdoulaye Sara ene yetta ene jarna dendagal bandiraɓe woppunoɓe e hammuji men e haajuji men noddunoɓe e waɗnoɓe participation men kala ko fati kay ɗiɗo conférence uji ɗi o yuɓɓinno kay ñande nogas e joyyi e nogas e jeegom toon to weedu Bosoyaɓe ko noon kadi ñalawma hanki o capantati ñalawma hande o go lewru septembre go lewru octobre ɗi o yuɓɓini toon to ɓuulon kaaƴe mo yettawmo jarno dendagal weedu Bosoyanaɓe kala ko noon kadi dendagal ɓuulon kaaƴenaɓe kala omo jarno kadi dendagal ndulumaji no ndidonno e dendagal guure taariɗe kala mo yettawnomo jarno no habaruji men demgal pular koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie police Moroso ɓe teeɓima biteɗo Mohamed Abdallah El Weli kañum woni directeur d'accueil de Rosso ko talata hanki o capantati lewru septembre o nanga noon koye nder centre de transit to winditte kay ɓen hoɓɓe naatɓe nder wuuro Rosso ngo omona mofta noon to commissariat central de police Moroso ɓe kolliri noon on nangara kay ko o nanguira kay ko waddude e police ji ɗi ɓen noon kolliri kay wonde mo herƴini golle mumen no fewi kadi omo tardina golle ɗe tawi kadi hay nokku ala to turni hen haydara ala tigui to fawi e dow ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen le conseil d'administration de la banque africaine de développement woni conseil d'administration BAD ɓe kolliri tigui wonde maɓe jaltina ballal tawi ko ballal halis kene qime ha temedde joyyi ujunere taw ko halis temedde ujunere taw ko halis dollar américain on halis noon ko yidde wallude faade ɓen wiyeteɓe doga molto en woni réfugié madinaɓe wurɓe e nder guendi Mauritanie
koye mbaadi noon ko ɓe mbiyata aide humanitaire faade réfugié ji madinaɓe tawateɓe nder leydi Mauritanie to toon to région biteɗo Hoddela e nder Hoddela Charqi ballal ngal noon ko ɓenne kay walludeɓe noɓe keɓiri ndiyam walludeɓe kadi noɓe keɓiri laaɓal e walludeɓe kadi ko wiyete assainissement kene wona noon 36 ujunere neɗɗo tawi hen feccere ko rewɓe e sukaɓe doga molto enen tawe e nder sappo e jeetati wuuro e nder mo gaɗa mo Abdallah Bagorou ha mo gaɗa mo Timbedara kala ha to jiggeni ha to nokku biteɗo Amrouche kala eɓe tawe e nder ɗiɗo mo gaɗaji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate awo woni ministre de la pêche biteɗo Moukhtar Ahmed Bousseifa o waɗi visite makko toon to port autonome mo Nouakchott o waɗi toon noon ñalawma hanki o waɗi ngun jillu ñalawma o kala ko toon ñalli woni ñalawma kurɗo ñalawma talata hanki capantati lewru septembre omo woddi noon e directeur général port autonome o woni directeur général Panan Pan omo wondi mum hono biyeteɗo maître Sidi Mohamed Wula Mahama e staff port kala woni dendagal directeur uji tawateɓi e nder port ministre o noon visite bureau ji administrative o visite kadi installation ngaji port ɗi kala o yettima ha to kaggolade woni to wiyete quai marchandise to marchandise jippete woni quai de débarquement de marchandise o wawi yettade ɗiɗon nokkuji kala ɓe kolliri toon noon wonde kay e nder premier semestre woni tigui e nder ɗiɗo lebbi tati kay garwiniɗi hitande 2025 nde ko fuɗɗi ko kay ɓe kolliri e nder ɗiɗo lebbi tati kay teskama kay to kaggulade ɗo fodde 3 piccal jeeɗiɗi woni 3,7 millions de tonnes marchandise ko fuɗɗi jippade e nder oɗon kaggulade hitande rawane 2024 nde ɓe kolliri pikka hay ko fate jippingol marchandise uji yettinoma ha kene ɓuura walla kene yetto million ngaji 6 tawi ko tonna marchandise uji ko jippuno toon ko jippina e nder kaggulade toon to noadi toon kaggulade mo Nouakchott woni port d'amitié mo Nouakchott caggal ɗum noon kanko ministre o wawi joddade batu e dendagal ɓen ardiɓe port o kala yewtidde mabɓe kay gam kay ɓeydude ko fati e golle kaggolade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen gardeni kabaruji men armée woni koninkoɓe leydi Mauritanie tawi ko tawate tawi ko 71e brigade ɓe jeeya noon koye 7e zone militaire ɓe tawate koto base militaire gonɗo e nder wuuro babaɓe noon tawi nder Brakna ɓe kolliri tigui wonde ɓe paabima ɓe eggini yimɓe hewɓe tawi ko jeeyaɓe ngoɗo wuuro wiyetego Nayim noon ko nokku kay moom oɗo saaha joni mo ilam waɗi menacé woni komo ilam o yoolere waɗi menacé inondation waɗi menacé militaire uji noon kolliri kañumen gaddi autoji mumen peeje men kay ɓe mbawi egginde ɓen wuuro ngo kala ha laaɓi kay tawi ko waɗnoɓe menacé ko fate inondation ɓe mbawi artirdeɓe ngoɗo wuuro tawi ko wuuro hesgo laamu ngu fewni oɗo saaha joni jaɓɓade hoɓɓe ko fate ɓen ɓe ilam egginta e galleji men wuuro ngo noon wiyete ko Bagdad tawi nder falde babaɓe armée o noon holliri wonde opération rewi lawol no fewi ha no hannirtani ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar toon to babaɓe ko ɗon taccirten tawen to leydi Sénégal Madiambal Diagne ko jaydiyanke dowlude no fewi e nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni kay omo jeeyno e yimɓe ɓurnoɗo kay yiilede e nder leydi Sénégal ko jinnoɗo noon ƴettude lana makko ndiwo kadi ɗeɗo balɗe ndeno arino ha to bowallaɗe diwoje o waɗino formalité makko ha laaɓi saaha kay nde wiyatnomo ƴetta lana ndiwo ko ɗon tigui ɓe kadi mo yaade ɓe kollirimo tigui ɓe kadi mo yaade caggal nde lana kam diwi haade mo yatta kadi o kollirino ko biye makko kuppuno tawi ko Air Sénégal ɗum wonno ko ñande jamma nogas e tati ne wiyata nogas nayyi lewru septembre mayno ɗum o holliri noon ko den tigui tawi kadi o fellino yaade ɗon to leydi France omo joguino to rendez-vous tawi ko rendez-vous professionnel ko fate golle makko tawi ko Air Sénégal o ko kuppuno biye makko nden aéroport ɗon nden o ari ha to aéroport noon mbiɗen waɗi formalité makko ko ɗon tigui ɓe kadi mo ƴettude lana ka caggal noon caggal ɗum noon caggal nde lana ka yi ko ɗon tigui ɓe tottitimo passeport makko e téléphone aji makko kala ɓe mbiɗimo kadi convocation wonde kay mo convoqué ñande nogas e nayyi lewru septembre sanga 12 heures tawi ko diga woni division d' investigation criminelle kañuma convoqué mo o wi kay o wi koye hay o wi tigui wonde hay kayit goto noon caggal ɗum o heɓani kay wonde hollirde ko interdit yaltude leydi ndi ko nden noon holliri kay o heeɓi haqiqa kay e jaati oɗo saaha joni
feewi laamu ngu yiɗi ko fewjandemo tawi kadi o joofi feɗeɗo ko hoore jagorɗe ndi hono Ousmane Sonko o holli ko ɗon fedditi kay ƴewde musidɗo o yaltiri leydi ndi tawi kadi ko yaade hebloyade ko fate défense makko ko ɗon noon o ƴetti oto makko o wawi tigui yaade toon to leydi Gambie noon nde o yetti toon to leydi Gambie ko ɗon o ƴetti laana makko woni vol makko o yaɓani to leydi France jaddugol Madiaboula Diagne noon leydi Sénégal yaɓani ɗo to leydi France saabima noon ha ittama e golle mum ardiɓe hewɓe tawi ko ɗiɗo ardiɓe digga woni division d' investigation criminelle e nder ɓen waɗaɓe limogé ne tawe hen goto tawi kadi koye directeur to dicto woni division d' investigation criminelle mbawi tigui ittede e golle mumen mbaɗama ko wiyete limogé Madiaboula Diagne noon holliri fandare mum kay wona tigui dogde gam kay dandude fittade mum tan ala ko yidde yaade kay ɓeydade hebloyade ko fate défense mum saabu o holliri kay wonde nde o yetti toon to leydi France o wawi tigui jokkodirde e collectif avocat ji ɓeydude collectif avocat ji makko o jokkodiri toon e tigui cabinet taw ko avocat biyeteɗo William Bourdon ko fraisenajo wondude associé ji mumen mbawi tigui yantude kay e oɗo saaha joni e collectif avocat ji makko ɓe tawti biyeteɗo maître El Amadou Sall wondude Bocara Cissé wondude Papa Sene e maître Arouna Bassa wondude Ousmane Thiam wondude e Demba Siré Bathily holliri noon kanko Barthély kanko noon tawi kadi ko Madiaboula Diagne o holliri kay wonde joom suudu makko e sukaɓe makko e ceerno makko kala e oɗo saaha joni nana nanga tawi kadi ko police fawi mabɓe junggo mum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen commerçant ji noon tawateɓe to Jeere Sandaga ha tengti noon e yeeyoɓe defte tawi e kayyeji tawi ko wertoɓe e leydi ɓe kolliri de kamɓe de ɓe paamani haydara udditgol ngol ɗiɗo école aji hitande hikka nde saabu ɓe kolliri oɗo saaha rawane kay so tawi oɗo saaha yonti uddu e saahaji ɓennuɗi kala so oɗo saaha yonti kay kamɓe yennoɓe defte ɓe ko diram 60 wonno ɗo ko nangguɗo accuɗo ko ɗum wonno toon kono nde ɗo hitande ɓe kolliri kay wonde kay ɓe ñallata ko gonɗe ala kala moɓe jiyata ko seeɗa teɓɓito tawi ko sodoɓe defte walla sodoɓe kayyeji ɗum noon ɓe ñallata ko gonɗe no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal o erima alarba hande o 2 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi dendagal Sénégal naaɓe e wurɓe nder leydi Sénégal kala nde ɓe dentinta doole mabɓe kamɓe kala ɓe daro lan gam kay haɓade e handade oɗo rafi biteɗo tigui cancer des seins woni tigui cancer indi noon e nduɗo lewru taw ko wiye lewru wiyeteɗo lewru octobre kala lewru octobre e kala hitande indirte ko octobre rose ko lewru kay nde windere nde kala darto haɓade ko fate cancer des seins woni cancer indi o erima noon yimɓeɓe nde ɓeydata ko wiyete sensibilisation famminde yimɓeɓe kay holko woni cancer endu holno heɓorte e holno rentirte o erima kadi dendagal population kala nde yimɓeɓe tinnoto kay mbaɗa dépistage woni tigui mbawa tigui holkisade koye men guilay law saabu o holliri holkisade law cancer des seins e ɗum faabo pittaji kewɗi no fewi o erima noon kala neɗɗo kala famille e kala communauté nde waɗata kay harande ko kañum jeeyi kamɓe foof ɓe mbadda junggo e fandu wawde haɓade oɗo rafi biteɗo cancer des seins ha joni ko leydi Sénégal keɗen jeena toon to Tambacounda commissariat central mo Tambacounda ɓe mbaɗi talata hanki opération pattamade miijo haɓade bandiji e ittude ñonkoto e nder wuuro ngo e ko taari ɗum kala ɓe teeɓima noon e nder opération capanɗe jeeɗiɗo e joyo neɗɗo ɓe pewani ɓe mbawi nanggude toon kadi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi moto ɗi ngala kayitaji walla tawi ko ɗi respectani code de la route addino opération noon ko commissaire Babacar Sara ɓe joofino noon walla ɓe toɓɓuno noon ko nokkuji tawi ko leede ɓurde hewde bandiji ɓurde teskede kay hewde bandiyagal e nokkuji kay to sasi heɓe kewi mogguinade ko ɗina nokkuji ɗiɓe mbawi tigui yettade jamma hanki o ha joni ko kabaruji men ɗemgal Pulaar sen mimi toon to Tambacounda woɗɗani leydi Mali koto leydi Mali paɗena nalanke malinajo ine nalankoɓe Mali tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna nalanke mabɓe biyetenoɗo Moustapha Silla noon o ɓurno lollide ko sidnayi ko subaka hande o 2 lewru octobre o yalti aduna sanga 6 heures subaka e nder leggal bitegal Magnabougou ko kikiɗe hande o wira toon to Magnabougou ha joni ko leydi Mali keddoɗen commissariat des police mo Keñeba e gardogol commissaire principal Moustapha Kanté ɓe kolliri ɓe teeɓima sagataɓe ɗiɗo no fewi tawi ko dartunoɓe ko fati trafic drogue o noon moɓe nanguira o wonno tigui koye oto tawi ko oto dogowo hakkude e Bamako
e sakola boda nangaɓe hendude ɓe hen goto wiyete ko m ene yette d ɓurɗo lollidde kay ɓuuro dade duuɓi nogas e jeetati md duuɓi nogas e jeetati ɓuuri lollidde ko dade goɗɗo o ne wiye kd ne yaara duuɓi capantati e goho ɓe tawrama noon paquet aji kewɗi fodde kay brikaji sappo drogue wondude capantati e nayyi plaquette comprimé ji $10 woni tigui tawi ko poɗɗe ɗaynoje sagataɓe ɗiɗo ɓe kala noon e drogue o kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe mbattama e juuɗe justice leydi ndi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni jiyan ha toon to Hayi gouverneur région de Kayi noon yaltidi tigui kayida hande alarba hande yaltini kayida alarba yaltini kayid kay ñalawma talata hanki capantati lewru septembre hollide kay wonde kuulal hirtole lo woni couvre feu gonnoɗo toon o kay ɓeydama kadi lewru timmuɗo no fewi firti tigui ko nduɗo lewru darindo hande ndu octobre handu maya région de Kayi kala woni koye kuulal hirtole lo woni tigui couvre feu hono no holliri général de brigade général hono no holliri kay général de brigade Moussa Soumaré kañum woni gouverneur mo Hayi couvre feu noon fuɗɗino toon ko guila ñande goho lewru juillet 2025 o jokki kay ha ñande capantati lewru octobre 2025 tuggi 0 heure woni tuggi minuit kay ha 5h30 ha 5h0 minute hay oto goto kay hay werla goto kay ala tigui poɗɗo dogde kay so wona tawi ko otoji ɗi FDS woni force de défense et de sécurité woni autorité commune koɓe walla tawi ko ambulance hay ambulance uji ni ya taw jomumen ne jogui ko wiyete hors de mission kala oto noon mo kala oto kala noon oto mo ala ɗum ko interdit dogde tuggi 0 heure ha yetto 5h du matin o yetti noon o jarni dendagal dadiɓe tawateɓe nder nden falde cuusal men e darde men kay wawde rende leydi ɗi o yetti kadi o jarni dendagal population kay famandeɓe e famodirde e mabɓe ha joni ko leydi Mali keɗen jagorgal leydi Mali kalfinade ko fati industrie e Njula woni ministre de l'industrie du commerce mo leydi Mali o bismima o joddima talata hanki capantati lewru septembre e joom ngaluji tawi ko Maroc naɓe joom ngaluji Maroc naɓe e gardugol gardiɗo oɗo société biteɗo Tunwis shop yidde joom ngaluji Maroc naɓe ɓe noon ko uddidde usine tawi ko usine textile mo walanteɗo Allah e nder leydi Mali tawi kala coton ndemmaɗo e nder leydi Mali kadi ko on coton wattake cawli walla e sakuji nawe caggal leydi ala ko nder leydi Mali he ko ɗon tigui bukki ɗi mbawata traitede ɗe transformé ha tigui ko sohla hen ko wawa heɓede tawi kadi on usine ne fewna comci e nder leydi Mali ɓe koddi noon fandare kay on usine moɓe ɗamini uddide toon tawi kala ñalawma ene fewna fodde kene ɓuura ujunere pièce Twis shop noon holliri kay fandare mum kay ko yiɗi loftude e wallodirde e leydi Mali no ƴeɗotiri to banggue faggudu ha tigui remoɓe coton ɓe mbawa tigui ɓeydade yitade hen koye men hano hannirta ni habaruji men ɗemgal Pulaar seɗɗo mbi toon to leydi Mali ko adi keɗen jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco jahaten ko toon to Afrique du Sud to leydi Afrique du Sud noon ina tawe sunare mawde no fewi guila talata hanki o ko ambassadeur joɗaniɗo mabɓe toon joɗaniɗo Afrique du Sud to France tawi kadi ko kanko woni représentant mabɓe permanent auprès de l'UNESCO biyetenoɗo Emmanuel Mtewa kañum tigui maayi e nder hôtel biteɗo hôtel Hayat talata hanki o toon to Paris o yaltiri aduna noon ko duuɓi 50 e jeetati guila altine noon ko donkanoɗo yitede joom suudu makko ko ronkono andutto woni wullitinama to banggue laamu ha tigui jiilaw ƴettama hen caggal ɗum noon tawa tigui ko nder hôtel goto tawi ko hôtel Hayat to Paris taweteɗo to Hayat taweteɗo to Porto Mayo 17e arrondissement de Paris ko toon tigui o wonno e nder on hôtel caggal ɗum noon o udditi ko fallantere tawi mo woni 22e étage e hôtel o 22e étage ko ɗon tigui o udditi fallantere o diwi e fallantere o yadani e wonki enquête udditama hen noon enquête tawi kadi ko dariɓe ɓe hinde BRDP ko kañumen police judiciaire kañumen udditi oɗon enquête ko guila février 2024 noon o subano onoma ambassadeur joɗaniɗo Afrique du Sud to France ko neɗɗo dawrugol noon gandaɗo no fewi e nder Afrique du Sud o wonino député o wonino kadi ministre laabi kewɗi en 2008 o wonino ministre de la sécurité et de la sécurité o wonino kadi laabi kewɗi ministre uji kewɗi goɗɗi no fewi e nder leydi he andaka taw noon holko saabi kay o yalti oɗo aduna kabaruji men joolam jabiri jabɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocco gorko mo sarandogo Alassane Oumar Mbocco a salminama
en calmitima kadi aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe ayamu tv habaruji men ɓuuri tewtude e dongre afrique ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi mali toon dey procureur maɓɓe bayini men addade jagorde maɓɓe moussa mara sokkede duuɓi ɗiɗi no tuuma ko dillinde taw kadi ko laamu ngu caggal kadi ɓe jaggunomo taw kadi ko fatara ɓeɗo ɗo toon to madagascar horejo maɓɓe wawi wiide yowi e taw ko jagorde e caggal nde ɓe ceppuno taw kadi ko ɓe mbaɗi toon balɗe hani yimɓe nogas ɗiɗo mbawi hono ruttade jomumen sukaɓe ɓe noon ha hande ɗo enen jokki seppude e boni gam hollude mette mumen rede sikko ngo men ardade toon taw kadi sono war mboj ngo men ardade toon taw kadi ko leydi ndi Joseph Kabila ujunaji ɗiɗi e goho ha ujunaji e sappo e jeenayyi wawi wono ñaawe toon taw ko ñawore nde o tawaka fodde kay ñaworde tawat ko pento mort noon ko e ñande talatare capantati lewru silto ujunaji ɗe nogas e joyyi ɗum noon taw ko hot cour maɓɓe militaire wawi hono ñawdeɓe toon to Kinshasa Afrique banggue worgo to dey to Paris laamu ko leydi hono France ene wayno ko joɗiniri toon leydi Afrique du Sud biyeteɗo Nakosina Emmanuel Matetewa ko kañum de rutti toon e jomumen taw tawa toon ko en sankki toon to hôtel 17e arrondissement taw kadi ko de la capitale ɗum no de ɓe wawi kadi bayinede e tengtinede wonde mayde makko ñande talatare capanɗe lewru silto ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi toon to parquet mo Paris ene wayno noon ene wayno ha ɗo joni kadi yimɓeɓe kadi ene namdo hono mayde nde halno sifori gam wawde kay waɗede kadi tawde ko loydo mawgo no fewi nde tawno wonta ummi oɗo gorko ko neɗɗo politique no fewi kadi ko neɗɗo kadi gandaɗo e nder leydi ndi mbaɗɗo kadi gueɗe mantinde e nder leydi ndi so tawi ko warti walla kadi holko heeɓimo ɗum fof waɗa waɗede taw ko enquête taw ko wawi udditede hen wonande police no leydi wono français toon to leydi wono Maroc ene wayno de e ñalawma hanki o ene mbawi kadi taw kadi ko ñalawma taw kadi ko ɗimmo mamba taw ko sukaɓe noddirteɓe taw kadi ko noddirtoɓe koye mumen génération Z 212 koɓe nde keppi toon e boni gam hollidde caɗele mabɓe ɓe jogui ha tengti noon to banggue cellal e kañum e jangde Ghali Abouba ko ɗum temmuɗen e hawriɓe dogre Afrique e ñalawma hanno taw wonno ko dade musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo sandogo gam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siliba to Moderna Kaydi ha to galle makko Sama Sa ko on takkusana juula ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to PK 8 Nouakchott ha to galle ceerno Ndiaye Baro mo Nouadhibou ko on takkusana kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓɓeri koto leydi Palestine pudorɗen to leydi Palestine alarba hande 2 lewru octobre jagogal leydi Israël kalfinade ko fate défense o waɗi kay dernier avertissement faade kay e yimɓe Gaza naɓe tawateɓe e nder Gaza ville o erimamaɓe noon kamɓe kala kay tawateɓe toon nde ɓe jaltata ha laaɓa ɓe mbawa dogde kay faade to banggue e worgo wuuro Gaza ngo ɓe koliri noon kala kay mo yaltani faati toon yoɓe gandu kay kamɓe ɓe considérta jomum wonde ko terroriste kadi koɓe waɗoɓe mum jengue défense civil Gaza noon hoɗori ha joni kay ɗe armée on jokki kay wadde toon bombardement ji ɓe kolliri noon ñalawma hande o yimɓe jeegomo mbarama e bombardement mo Israël waɗi e nder école goto bombo yani koye nder école goto tawi on école ko doga moti woni réfugié en kañumen konno e nder oɗon école bombardement goɗɗo mo ɓe yani koye galle goto on galle no yimɓe jeeɗiɗo tawi ko rewɓe ɓuuri hewde e sukaɓe mbasi hen pittaɗi mumen koto Afghanistan paɗen alarba hande 2 lewru octobre internet wondude appel téléphone kala koko kuppano fodde 48 heures e nder leydi Afghanistan tawi kadi koye dow yamirore wonnode ardiɓe leydi ndi tawi ko taliban en ardiɓe leydi ndi ñalawma hande o noon teskama wonde internet o kay e appel o kala fuɗɗima artude e nder lamorgo leydi ndi Kaboul ha e yoga e guure mawɗe kala internet o e appel kala fuɗɗima artude koto leydi Allemagne paɗen sagataɓe tato jeeyaɓe kay e catal Hamas Palestine en wonnoɓe kay e fewjude jangu tawi ɓe jinno jande noon koye école aji wondude e établissement ji
tawi ko établissement ji juif en woni Israël laaɓe jeeyi walla hoɓɓe wonno yiddande wadde ɗina jannguji ko ɓen tigi mbawi teɓede e nder Berlin laamorgo leydi Allemagne ɓe tawrama noon ɓe jogui arme fetela mawɗo mo hinde AK-47 ɓe tawrama pistoleji kewɗi no fewi wondude e kuure ha mbayno kooce ha joni koto leydi Allemagne keɗoɗen to banggue worgo leydi Allemagne ene tawi ene yuɓɓinanno kala saaha kay ɓe juɓɓina fête taw mbiya ɗum ko fête de la bière woni tigui ko fête sangara ɓe kewi woni dolo fête dolo ɓe kewi mawninde toon alarba hande o noon gon feeɗo caggal nde cumo kulɓinigu waɗi toon tawi kadi ne wonde explosive woni fettande mawde laamu ngu uddi ngoɗon fête ñalawma hande o ɗum noon waɗi koto rewo wuuro witego Maniche lamorgo leydi ndi ko famdi kala noon neɗɗo goto maayi hen waɗi kadi barmuɓe hen ha mbayno kooce e nder enquête o noon ɓe nder enquête noon ɓe jiiti sakkos goto tawi ko sac à dos ene waɗi pettoje ko suka goto sagata goto ko goto suka tawi kadi mayɗo hen o ko on tigui tawi ko Allemagne najo kañum jeyno sago enquête noon ne jokki ha joni koto leydi Philippine paaɗen talata hanki o ko yerɓande leydi mawdi no fewi woni séisme kañum tigui yerɓito leydi Philippine ko famdi kala capanɗe jeegom e jeenayyi neɗɗo bilan provisoire joguiɗen ko neɗɗo wasi toon pittali men kene ɓuura temedere e capanɗe joyo woɗɓe mbawi barmude hen séisme o noon magnétique mum ko 6,9 sur échelle de Richter koto leydi Ukraine paaɗen toɓoji kewɗi ndiyam jippima e nder région mo Odessa to worgo leydi ndi ko famdi kala yimɓe jeenayo kawri hen e jala hen goto ko kurkoyel woni cuka tokoso hewɓe noon mbaɗi toon ko jamma cofel e kalumam jamma o ha weeti noon koninkoɓe faabu e mbaɗi tigui ko fabade yimɓe maire wuuro ngo noon holliri wonde toɓoji ɗi kay ko tooɓi tan e nder waktuji jeeɗiɗi ko tooɓi e nder waktuji jeeɗiɗi kay koɓe keeɓe ndiyam ko ene guime toɓoji keeɓe ponno hebde e nder lebbi ɗiɗi ko ɗum woni ko wanji e nder waktuji jeeɗiɗi ñalawma hanki o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon Seydou Mono Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue neto ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko ruɓiɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on